Chers téléspectateurs de Jama TV, bonsoir et bienvenue dans notre émission Ɓeydondiral Guinée. Haray hannde kadi Allah o Lanɗo newnani en tumbondirgol ka émission men ɗo e o plateau Jama TV. Haray hannde kadi ɗo ɗe marɗo invité jo, en accay o présente o anndina en kanko woni hombo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Chers téléspectateurs ɓe Jama TV ɓen fof salminama. Toujours ko gotum ko suka mon on, bo mon on Souley Ba Dukki. Ɗe weltani ɓe fof, weltani Jama TV on, weltani équipe on. Weltani directeur technique on, vraiment, jooma télé en fof en accari hay goto. Donc, haray en jonna on big up, Salimatu, haray mi en jontoma. Voilà, joni haray en ala tardude hay seeɗa, haray en attoray e actualité, toujours no e actualité, mais koko feƴƴi haray semaine passée ɗo ɗen. Haray ɗa andi le président Mamadi Doumbouya avec son épouse, Madame Lauriane Doumbouya, haray e quelques membres du gouvernement. Ɗum ko côté diplomatie on, haray ɓe yawno en Chine, ɓe représente e la Guinée télé ma toon, ɗum koye o forum ko ɓe innata chino-africain. Si. Haray ɗa andi ɗum ɗon noon, haray ko pays ji africain ji buy wonno ko fotti toon ɗen e muɗum. Donc, haray ko honɗum marɗa ko holla télé ma ɗon? Vraiment ko welo welo heɓugol on sens ɗon, invité, yehugol han au niveau de Chine. Ko fii honno? Parce que Chine hannde, sa yi hannde Chine, ko kamɓe ɓuri jogitaade aduna o hannde. Hiɓe mari puissance de trop, gole maɓɓe ɓen kadi no yalti, maɓɓe men no yalti. Donc à travers ɗum ɗon noon, si président o yehi haa noddi en, en notoyke mo, o holli en laawol, donc haray ko mi tawata ɗon ko duwaɗen waɗde, ko en jokku laawol ngol ɓe ko, parce que ɓe hollata en ko moƴƴi. Ndaaru projet ji ɗi ɓe addi ɗin. Ɓe addi projet ji bus e mum. Ɓe addi cité ji, ɓe addi otoje, ɓe addi ɗum ɗo chemin de fer, ɓe addi bateau, ɓe addi exemplaire ji ɗin fof. No ɓe wata gollirde quand même. En fait, sur développement économique, la Guinée on fayda fof pour les jours à venir. Donc, ko fii avenir jeunesse on tun ɓe waɗoy ɗon quand même. Moi, je suis très fier de ça. Président Mamadou Doumbouya quand même, o waɗi ko watte kon fof, notoyagol, yahugol e jam, arta e jam, ɗum ɗon ko très important. Voilà, andi e hoore ɗum ɗon kadi e nder ko ɓe yehi kon, communauté guinéen kadi taway ɓe wonirɓe telen toon ɓen, haray ɓe notino kadi moƴƴa. Vraiment ko ɗum ɗon holli en, enen Guinéen wonɗen, kala ko yewɗen, en hollira image men o. Ɗen considéri mo men. Ɗen wakkilani mo men. Fii honno ko il faut wonen huunde wootere, wonen soudé sur huunde wootere. Vraiment o plan mo ɓe yehi ɓe heɓoyi ɗo, e ko accueil mo ɓe heɓoyi on, ko weltanagol hoore men, weltano jama on quand même. Mais hunde noon min ko mi watta souligner sur certaines choses. Président o yehi, heɓoyi projet ji bus. O arti. Ɓe jaɓɓike mo kadi. Ayi, meeting mo waɗaɗo, jaɓɓaɗo mo kadi. Oui, ça quand même, c'est quelque chose. No weltini ɓernde. Il a été bien accueilli. Mais noon ko duwaɗe waɗde, ko yo ɓe noddu jeunesse on. Ɓe golla. Parce que o heɓoyi projet ji. Si o gollaali, o sali. Dumbuya si yehi hannde, wa ko yehi ɗon, o addori projet ji ɗi, parce que ɓe ari ɓe holliri plan ji ɗi fof. Kala ko waɗi toon, ɓe hollirde. Kala ko ɓe heɓoyi, ɓe hollirde. Kala ko ɓe yi, ɓe hollirde. Si ɓe ari, ɓe doit appliquer sans tarder. Parce que ɗe mari recherche hannde mo anndanɗa hoore ma, ko wata développer de Guinée hara e yaltinaari mbuuɗi men. Bostik ɗe mari. Ɗon so ñande o ñande, wagon no yaltineede quand même. Combien de wagon yaltingol hannde conteneur yo naɓugol extérieur? Goɗɗo annda. D'après Doumbouya wolno o yatuma ko jooɗi pet. O inni o anili programme ji, contrat ji signanoɗi depuis. Hannde kadi wakkiliɗo wo ko 50-50. Si mo faalaɗo bostik makko wo, walla faalaɗo ka makko, ko 50-50. Illa sina ɗum on tigi wawata yo accitu projet o. Mais si yehi ha hannde piiro no waɗde, fayɓe no wareede, agression no ɗuuɗi. Ndaari wano ko woni e yaltude en ce moment là, c'est très compliqué. Yehi o heɓoyi ɗum ɗo, o arti, ɓe jaɓɓike mo. Pimbi nden ñande, ko yaltu ka terrain. So yalti ka terrain, o holli ko duwa ko. O recruti jeune on. Parce que ndaaro hannde jannguɓe no heewi quand même. Diplômé, université. Ɓe ara ɓen ɓe ƴetta ɓe golle. Hannde sa ndaari quand même, ko enen ɓuri yaltude. Kono hannde sen heɓi ko golla quand même. Hiɗe mari recherche mo gooto ala hannde anno, je pense. Hein? Sa awi hande banana on, ɗo timo en na hara o watti banana ka. Tiga aussi même chose. Bantare aussi woni même chose. Enen kay wakkilo ɗen hoote. Mais a hooti wo ko yiyata ɗon. Awa ko ɗon noon kadi. A hooti wo ko yiyata ɗon. Woodi a sustaɓe innude yo ɓe. Non, il faut on tigi hoota parce que ko état woni fii bano adama. Ko état woni fii men en fuu. Hannde si état alano, en fof harayno, a yi bandi ko woni e waɗde ko. Wallahi. A yi exemple, yo Allah yurme en yaafooɓe. Wallahi. Ɓe mawɓe feƴƴiɓe. Waraɓe côté de Ko ɓiɗɗo maɓɓe wari ɓe. Côté de Kobaya. Ino bokki e warɗo e maɓɓe on. Quand même, c'est impardonnable. Mais quand même, si sécurité no woodi, on sait jamais. Si sécurité no woodi, Parce que en anda. Si sécurité on tun no woodi, loi on no applique de droit ji maɓɓe ɗin, pourquoi pas en wata respectude ko doit kon? Donc haray ko mi sulinta to monsieur Doumbouya, ko ɓe doit waɗde, président men on, ko yo yaltin ko heɓoy kon, o nodda jeunesse on, ɓe yalta ɓe golla. Si ɓe yalti ɓe golli, ɓe heɓi salaire chaque fin de mois, ɓe goto yaltata yaha. Sina mi fawi walla hande fof ko iccen ton quand même. Yalta e ɗo ɗuuɗata. Hay si, bien sûr. Parce que no wawi waade wo ka wooda yaltoɓe, mais ɗuuɗata. Sifa ndaari hande, pour te le dire, hande Sénégal ɗo, disons Sénégal, plupart les championnats aujourd'hui, sportif ɓe ɓen, men sportif ɓe ɓen, meɗen mbaaji ka caye. On a eu combien de médailles d'or? Je sais pas. Hande fayɓe jeunesse ɓe ɗo fulɓe, guinéen ɓe, ɓe jooni ɓe bokki ka équipe nationale ɗo, équipe nationale Sénégal. Jooni pourquoi pas ɓe wata hotude quand même? Ko ɓe heɓata ɗo, ko ɓe heɓa ton. Ko manquement de financement. Si ɓe heɓi ko finance ɓe hande, e ɓe fof ɓe hootay. Parce que ko ɓe woni waɗde ɗo, ko mbuuɗi ɓe woni ɗaɓɓude ga. Mbuuɗi sino heɓaade ton, ɓe wonta ton. Kama a yoɓata loyer, a yoɓata location. A wonay. Ko no ɓuri ɗum ɗo? Donc président on e weltori ko yehi kon, o nootike, o nootama kadi. Ko torotoɗen kay, torotoɗen mo, ko yo yaltu o golla. Yaltugol o golla ngol noon, ko yo yaltin jeunesse on. Fay ɓen, surtout ma jeunesse on, sifa men menen. Meɗen mari doole, meɗen darani doole. Sa ini ɗo hande, mi yo men remoya. A jonni men milliard ji, mi yo men remoya. Mi yahay men remoya. Noon ko a tun jonneɗa ngesa. Non, bien sûr, pourquoi pas, miɗo wawi. Lan darani. Ɗimmoɓe an seeɗaɓe si heɓike. Ke pompiteer awatake. Awete. Awete. Maaro awatake. Awete. Foññe awatake. Ko honɗum woni awatake kamen fewndo hande? Fuɗa. Ko awuɗa wo moƴƴay. En tant que pullo, pullo no wawi yangade, pullo no wawi ñeñingol ha hunde heɓo. Hande ɗa jooɗi ɗo, t'es diplômé. En dehors de ka média ɗo, ka Jama TV. Iɗa ɗaɓɓoy golle nokku goo. Tu travailles, tu es payé chaque fin de mois. Hande sa hooti ko mo, sa waɗi comptabilité. Hein? Sa jonnama hectare ɗo hande gollugol. Ɓe finance mbuuɗi. A recrutata jeunesse on ɓe golla. Mo be si hooti, mo be si gay tippike kikiɗe. Ɓe jonnitake mbuuɗi salaire mum o. Ɓe européen ɓe ɗo, yo ɓe Europe ɗo. Ko ni woni e wadde sikkugol? Ko ƴewgol remugol ɓe woni e wadde. Si ɓe remoy, ko ɓe remoy kon ɓe arta ɓe dippo. Woɓɓe wiya ɗo yaha ha Thiès, Hambourg. Fii golle immo yo arta. Ɓe immoto e 5 heures du matin, ɓe arta e 10 heures. Maximum golle 2 heures tan walla 3 heures tan hara ɓe arti. Ko ɗum woni waɗde, ko remoygol. Woɓɓe tetta pomme, woɓɓe tetta banane. Woɓɓe waɗa culture, ko woni o, mais pourquoi pas quand même wata wonde. No waawi. Hiɗen mari leydi wuurundi. Hiɗen wuuri ɓernde, parce que hannde, ndaaru ko Kono ko économie. Pottal ngal kadi no manki. Non, a faamaari, a faamaari ko si pays no ɓutti, no yalteede, no golleede, si goɗɗo waawa wonde kama. Mais ñande wo ko ŋoy ŋay, ŋoy ŋay, a waawata wonde ɗon. Hiɗen fannana. Hannde si grève waɗi, ko ɓeynata ko fulɓe ɓe naatano e gaa. De en kadi, enen mawɓe men ɓen, baabiraaɓe men ɓen, neeniraaɓe men ɓen, encourage fayɓe men ɓen. Ɓe jannga école, ɓe heɓa diplôme ji, ɓe bokka ka état. Si ɓe bokki ka état hannde, forcément en heɓay doole. Si ɓe bokki ka armée hannde, forcément en heɓay doole. Ndaaru hannde école ji kala ko yoɗa e nder aduna on, du monde entier, a taway pullo no janna. Ka, mais pourquoi pas on fait pas les choses plus claires? Wallen hoore men, wallen jama o, wallen naynugo ko pullo walla soso walla maninka walla gerte. Façon ɗum piiji fof noon, parce que hannde ɗen jombindiri. Mais ko il faut wonen huunde wootere, suuɗen, wallen hikkiiɓe men yeeso ɓen. Min la woni contre état on complètement sur ça. Bon, anndi piiji goo na état on kadi ɗum wano affaire wano kon ko haalɗa fof ɗon. Par exemple, si ɗe wolde fii affaire communauté on, bayda haray population on no feere, état on no woodi responsabilité ji, état on feere no woodi responsabilité kadi population on feere. Par exemple, wano fottugol ngol hakkunde yimɓe ɓen e état on no waawi waɗde sensibilisation ji, mi faami. Mais kono ko yimɓe ɓen ɓurata wonugol ka. Ay, si mi innima la woni contre état on, parce que je travaille avec eux. La wonde e maɓɓe. Hannde si ɓe appliqué ɗum loi, ko mbo wata teddude mo? Ko kamɓe kadi. Hannde PDG télé on, no jooma télé on. Loi mo appliqué ka télé makko ɗo. Ko ɗum marsa. Hiɗa waawi ittude? Sa ittay ko on to ittiroyta? Ko dewde télé makko on wata waɗde noon ka. Wawɗo respectude golle makko ɗe nder ga o, o wona. Mo wata gollude o, o yalta. Ka. Mais illa sina ɗum, huunde fof ko huunde wootere. Si ɓe applique loi maɓɓe on, ɓe tawi ko ɗo doit wonde. Yimɓe ɓe jokka on ɗon. Si ɓe jokki on ɗon, pourquoi pas avancata? Avance. Avance fi on no avancirta. Ndaaru, sécurité si no woodi e pays, heɓoto. Ka, hannde jeunesse on si yalti, hara na ko ɓe ƴettuɓe ka joƴƴina tun ka base militaire ji. Hara ko sat événement yalti wo, ɓe yaltina ɓe. Sati gere mo memmina o, ɓe yalta. Ɓay ko waɗa révolte. Si ɓe yalti hannde, tout le temps, chaque quartier, sécurité no woodi, chaque quartier, sécurité no woodi. Gere waɗay ɗon. Kono ɗo anndi normalement ko police on doit wonde ka saare, wano e sooriɓe luttuɓe ɓen doit ka yaltude saare nde ni na ni tun e jindugol. Au dernier moment. Kadi hulɓinay yimɓe ɓen. Au dernier moment fewndo hara wona grève. Fewndo ɗo ni ko wonɗen ɗo. 20 heures, 20 heures no yoni. Fewndo ɗo sa naatoya ville, ko ɓe furuyete A ba Z. Ley haa dow ɓe furuyete. Ko ɓe dari, ko police. Ko militaire dari, parce que kanko jogiti laamu ngu. Ka. Mais normalement, ko kanko mari jogiti doole fewndo hannde. Dumbuya mari doole. O yehi o heɓoyi plan ji o arti. Taw ƴettu ɗin plan ji ɗon o waɗa ka bureau makko. Taw ƴettu ɗin plan ji makko ɗon, o jonna yimɓe ɓe annda. Kanko yehi o waɗoyi étude affaire on o arti, o heɓoyi expérience o arti. Yo ar, o ɗaɓɓa fon wawɓe ɓen, wawɓe golluɓe engagé ɓen. O ƴetta ɓen ɗon, ɓe golla, heɓen tali go'o. Talol si moƴƴa yaata. Habbola, mi accita numéro on, si tawi woni no faalaɓe intervenude émission on no woodi nan. Bien sûr. Ok. Attends. Haray numéro on, miɗen accitude numéro on, si tawi woni haray faalaɓe intervenude émission on no woodi. Numéro on ko 78 116 82 38. Numéro on fii faalaɓe intervenude émission on ko 78 116 82 38. Voilà, tu peux continuer. Jooni noon, si a araama koye jooni, hakkunde Labe, Mamum Pita, Mamum Labe. Ngol laawol ɗon no golla. Ngol ɗon ko naata tan mbuuɗi Gine kon, ko on mboɗi no manato. Walla Kamsar ko ɗo, Kamsar ɗo. Comment dirais-je, ka frontière Sénégal ga. Na laɓɓay min noon mi anndaa. Ton fof alaa fof ko golla, ndaaru ko ɗa yiide ka réseaux sociaux ji ko mo no woni e waɗde. Pourquoi pas état o wata waɗde tali ɗin taw? Hino woodi ko waɗirtee tali. Yo ɓe ƴetti ɗum ɗon, matériel ji no woodi. Sinon ɓe no faalaa ko ɓe golla. Si ɓe jonni ɓen ɗon projet, ɓe jonni ɓe 50-50. Ɓaawo yehi o aroy ka. Na kamɓe golli o plupart société ji ɗi Gine. Mais on sait jamais, il vient d'arriver d'abord. Il vient d'arriver. Mais ko ari bi minen ko on no applique. Hein? Attendons de voir, peut-être dans le mois là. Non, bien sûr, na hunde ko hunde na inugol. Parce que andi piiji ɗin kadi na ya hawju kadi han feƴƴita feƴƴita vite vite. Miɗo andi jama on no sonji quand même, ko goonga. Salimatu. Mais Salimatu, ko exemple mi ala mana on, c'est clair. A naati ka nder ka bureau ka Jama TV. E hino application ko hino ko ɓe waɗi kon. Hiɓe joɗɗini ɗon luwaaji maɓɓe ɗin. Si a ari a janngi, si no arrange ma naata. Si arrange ma, habboɗa ka yaasi. Parce que wona obligatoire. Ka, ko si ça t'arrange ka. Jooni noon e hino, o ɓooyi jooɗaade ka laamu. Bi coup d'état o waɗi haa hannde. Neeɓi. Imo ɗen yiɗde mo waɗde piiji goɗɗi goo, bien sûr, mo gollude ka nder capital, gollaama seeɗa. Mais no heddii buy. ko waɗaaka. Jeunesse on alaa e gollude, ko chômage. Banditisme on no ɗuuɗi. Non, piiji ɗin kontotaako, parce que normalement no duwano sahara transition on lanni. Pourquoi pas o wata ƴettude jeunesse on, o forma ɓe? Parce que base militaire ji no woodi, base de formation ji no woodi. Woɓɓe so tawi ko remugol yahata formoyo. Ɗum ɗo fof école ji mum no woodi. Ɓe yaha ɓe formoye toon. Tawi woɓɓe ko gollugol tali ɗin, ɓe yaha ɓe ɗumano, tawi woɓɓe ko chemin de fer on, ɓe yaha toon. Kala ko anndanɗaa hoore ma, université, sa yehi université, ko kono ko ɓe innata ko lettre on mbonɗa suivre. Sa ari ka sport, ko mi watta sport toon kadi. Ɓen ko sport mbo faalɗa. Nawɓe ko faala ko watta. Buy no faala ɗo remude. Buy no faala waɗde investir piiji goɗɗi ko e goɗɗo goɗɗo. Iɓe buy no enen ɗo milliard ji bu, iɗen mari mbuɗi, ɗen mari mbuɗi. Honto ɗi? Ala. Yiyotaako. No, ɗi yiyata, ɗi yiyaade kam. Parce que de un, sa walla la min siɗɗo ma on, a wallay goɗɗo goo ga. On noon si o ñaami kumma kun no, ɗamar ko wullitoyɗa. Bade ko siɗɗo ma o ñaaman ma, ɗam mana aray, alhamdulillah. Si mo mari dumo yaaga, peut-être o yoɓitete. Sifa jeunesse on woni dogide ɗo ya clandestin. Ko yimɓe jelo maayi ɗo bi ɗum fuɗɗi. Kontotaako. Si ɓe yehi toon kay, ko honɗum ɓe watta? Ɗa sikkude koye bureau ɓe yahata ɓe jooɗo ɓe signa. Ɓe watta. Ko remoygol ɓe wokkiti. Plupart. Si tama 100% on, 75% on ka geseele ɓe woni. Parce que miɗo anndi mi yehi. Miɗo yewte kay wonɓe toon kadi. Situation ji ɗi no change, mais pourquoi pas état on ɓe yehi hannde ɓe heɓoy projet moƴƴo en Chine. Chinois ɓe no ka leydi kadi. Quand même. Ɓaara ɓe faala gollude, ɓe ƴettata 50-50 ɓe jonna ɓe. Ɓe gollida. Bateau naata, si wonda ribi esa ɗum ɗo essence on boni ɗo. Wattama. Wattaka, mais alhamdulillah, essence ko yombi toon ko yomba ɗum ɗo. Toon sa calcule litre essence ko 12 000. Hannde ɗo litre essence ko 1000 francs. 1000 francs sa waɗi no équivalent to e franc CFA o. Ko 15 000 a dow. Ko ɗo ɓuri seerde essence. Enen quand même seera essence. Mais quand même, ndaaru jooni noon, laawi ɗin kadi. Si ɓe wattani e laawol Mamou Dalaba, laamu Mamou Labe, forêt on to Kamsar on, wattama. Golloɓe ɓen, ot paykoy koy no wakkili gollugol. Accident ji ɗin ɗuytoto ɗo en. Parce que sa ndaari ɗo woɓɓe no voyage ɗo. Surtout ni anndi ko leer ndiyan kadi. Non, bien sûr, si ndiyan ari, ko ɗum accident ji ɗin no ɗuuɗi moƴƴa, parce que laawi ɗin ɓeyde asagol. Plan ji ɗin ko fewn ɗo doit appliquade. Si ɓe ari, hiɓe jogiti bilan maɓɓe, jogiti ɗan jogitorɗa carnet ma on ɗo, parce que ko note ma mo winduɗa ɗo on, wata posude lan mi jaabu ma ga. Si ɓe ari ɓe inni, mo ɓe ko ɗum ɗon janngani, ko bo si min numa ka université, mo ɓe no janngani ɗum ɗon. Ko faala woɓɓe da tawi ko moƴƴingol tali ɗin ɓe janngani, tawi ko chemin de fer on ɓe janngani, mo ɓe ko janngani ko ɗum ɗon. Jooni si ɓe ari ɓe ndaari bilan on no woniri ɗon, ɓe ndaari fewndo ndungu ngu, no waɗi ɗum ɗo. Si ɓe moƴƴino e talol ngol, ɓe ɓeydata hauteur maggol on. Ɓe ɓeyda. Ndiyan nan si aroyi, ko honto ɗa rewata? Na leydi ɗan rewata? Ɓe moƴƴina ponji. Jooni pourquoi pas? Président o wata applique ɗum. Te applique ka suudu makko, mo applique loi makko, ko ɗum ɗo woni toon. Kama kay ko ɗum applique loi ma won toon. Ka suudu e ka gouvernement ko gootum. C'est la même chose, parce que nayno ɗum ɗo woni ɓiɓɓe makko ɓe hannde. Hannde so ƴetti armée makko o fuɗɗi ko bombardé te ɗum ɗo ka ville. Goɗɗo no empêche mo. Ɗo e secours ara sifa pays frontière ji ɗin, si ɗo e ɓe ara, na haray ngayni mulude. Ka gaz on explose no ɗo, ko mbo waɗi? Ɓeyni no bokki e coup d'état, état on ka. Jooni no, ko honto yalti? Mayɓe ɓe yoɓaama. Wonki ñooɓe ɗin artiraama. Donc, soyons sérieux. Soyons sérieux, président Doumbouya, o yehi, o heɓoyi plan ji moƴƴi, o heɓoyi mbuuɗi, o heɓi projet ji donngal. O jaɓɓaama toon naa ɗo kadi. So ari yo gollu. Naa koye jooɗugol e waɗgol débat walla waɗugol yaha ɗo hannde waɗa cortège 30, 50, 100 e goɗɗo no yewtiri ɓaawo makko. Naa ɗum ɗo woni sanction. Ko woni sanction ko yo gollu. Paul Kagame. Ko on no yetti, naa kanko wonnoo ko ɗum ɗo, ka naa coup d'état kanko laaminno. Kono hannde honto Paul Kagame woni? Il est meilleur président en ce moment-là. Et puis ko quatrième mandature makko. Ah, jooni noon, ndaari ɗum noon. Tout le temps kay mo yehi ka Paul Kagame ka. Mi sikkaa ko naɓata mo Doumbouya, ko naɓata mo ka Paul Kagame toon. Ko fii ƴettugol mbuuɗi Gine ɗi nawra nokku goo. Paul Kagame ko arno kamen haalano mo no tracirayno no ponji ɗi moƴƴinireno. Ko arton fayda ɗi ponji goo waɗa ɗum ɗo, fuɗɗa moƴƴineede. Walla na no woniri? Jooni non, pourquoi pas o ƴetta image ɓen no? Walla ko oɗo, onno de. Burkina. Président Burkina o. O ala e gollude ka maɓɓe. Imo gollude rien. Mais kanka mo doit ƴettude exemple ɓen ɗon, ɓe yehi ɓe fof ɓe fotoyi. Ɓana ɓe fof ɓe fotoyi ton. Joɗɗen hedden ɓe kon ka résultat maɓɓe ko ɓe doit waɗde kon. C'est ça les important ko ɗum ɗon min wiyata quand même. Voilà. Awa, ɗo jooni haray en artay hannde, ɗa anndi hannde ko mawluudu ɗum côté culturel on e woolayki quelque chose que sur la religion. On va parler sur l'islam. Maintenant, Mawlud, c'est une fête musulmane pour la commémoration de la naissance du prophète. Ah, min wonde ko jooni noon haray enen ko annduɗen kon, kono haray hiɗa anndi toujours no woodi jooni, ɓay hari no woodi yimɓe buy e fayda ko innetee kon la majeure partie des musulmans waɗayno on fête. Kono jooni no woodi buy wonɓe contre kadi. Woɓɓe no inni na kuppugol ma. Fête on no dagii, woɓɓe no inni fête on dagaaki. Na kuppugol ma. An ay ni fête. Hiɗa bokki no ɓe fête on ga. Le jour d'anniversaire. Non, anniversaire ko kanko. Oui, c'est la même chose. Non, non, ɗon o min miɗo, min o mi d'accord. Parce que ko fête de naissance. Min o mi d'accord. Anda way fête, woɓɓe no woodi, par exemple, e wano ka me'en. Anndi, musulman ɓe ɓen kadi no mari plusieurs clans. A faamaari, jooni ay on clan ɗon, ko ɗum ɗon doit effaceede. Jooni non, ko ɗum ɗon non, ko ɓen ɗon no woɓɓe goo e maɓɓe no accordi waɗugol mawluud on no dagi. Enen mi lanndo ma. Woɓɓe e maɓɓe no woni contre. Enen mi lanndo ma on dootere. Nelaaɗo avant de o yiltitaade, o accino ɗum? Non, pendant de son vivant, lui, il n'a pas fêté son anniversaire. Jooni non, avant ko wuurayno, ko wuuri, o wuuri combien d'années? O musa innude hannde ko feetaango on ka. O, quand même, ko selon ko texte ji ɗin holli en kon. Musa waɗde ka, parce que l'islam on ko wi ko musa waɗde ka. Fewndo ko ɓe wuuri, ɓe woowano waɗde anniversaire maɓɓe. Na ɗum ɗon ko enen créé ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko enen créé ɗum ɗon. Ko créé ɗum ɗon no addi kay problème ji ɗen. Si jour on hewti, sa jonna ɗon ti soodoya gerto, soodoy tew, waɗi defi haa wureere heewi, kawtal ngal yimɓe ɓen jooɗo ñaama, sooda boisson yara. Ah, woɓɓe ɗen no addude ɗum ɗon hawre quand même. Mais non, moi, sincèrement, mi bokka e mum. Mi tawta. Famille an kay mi yiɗa kay tawtugol. An ko e homɓe on tawaɗa? Min on si nden ñalande ɗon, ñalande mi bokka e tijjaniyanko, mi bokka e ɗum ɗo e ɗum ɗo, min ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, min ko e makko mi bokki. Jooni noon alaa innugol tijjaniyanko walla goɗɗum. Non, mi na suuɗugol ma, sérieusement, mi wolante ɗum. Parce que min habola mi wolnama ko mi anndi kon. Par exemple, wano ka men hari. Ka men hari. Hari fayda yimɓe ɓen fof waɗayno mawluudu. Mais fayda jooni ko gogo ɓe nata sunnayankooɓe ɓen, les sunnites gila ɓen ɗon ɓuri, parce que jooni fayda ko ɗum ɓuri ɗuuɗude ka men. Sunnayankooɓe ɓen ko taƴa tuuboɓe ɓen wiyata ga. Ko ɓen ustaz wi ko ɓe, wala ko wano ko ɓe innata ɓen ko ustaziɓe ma ko wahabiyaɓe, woɓɓe maɓɓe no toŋi waɗugol mawluudu. Wahabiya ɗum ɗon ko a tooñay ɗum. Non, kono selon les appellations, no yimɓe ɓen ko yimɓe ko tooñe non. Parce que ko noon yimɓe ɓen innirta. Ko tooñe non. Min ka amen fof, ko wiyetee Dukki, Doŋol Tuuma, Dukki précisément. Fof no anndi ka amen ko ustaz e ustaz e ustaz woni toon. Min kadi ka amen fayda feccere nde fof ko buumiiɓe. Min kadi miɗo anndi fii mo ko ɗum waɗi si miɗo wowlude. Tippinɓe niqab woni ka amen. Mais ka amen ɗum ɗon, menen men anndaa, men tawraali, mi yi'aali. Mi yi'aali innugol hannde ko mawluudu, hannde ko ɗum ɗo, mi yi'aali ka, mi yi'aali ka amen tawa. Waɗaaka, mi anndaa. Ko mi ari ɗo, mi nani ɗum ɗo. Ok, min ka amen ka mi yi'i hari mawluudu waɗete, kono gaanin tin ga hari woɓɓe ɗo itti. Ka amen sefuure, annduɓe lamɓe no anndi ko toni ka amen. Mi alane précisément, sa wi Pita, a wi Doŋol Tuuma, a wi Dukki. Aduna on fof anno sina fayo hannde, no anndi ko on toni Dukki. Sa wi Ustaz Tayibu, ko ɓe Dukki. Ustaz Sayimu, ko ɓe Dukki. E ustaz ɓe woɓɓe goo, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Ɓen no fof ko ɓe dukki ka amen. Mais menen de ko min tawri ɓe, ko min anndi ko. Kono menen kadi ka amen to fayda. Ɗum ɗon ko yimɓe sinci. Ɗum ɗon ko yimɓe sinci. Waɗugol on fête ɗon, ko sincaa ɗum. Min mi wiyata de. Te kay ko ɗum ɗon woni kay, mi yi'aali kay ka deftere, parce que famille an on fof ko tippinɓe e tippinɓe e waɓɓe niqab e jannguɓe haa firi kadi. Ko ɗum non waɗi si mi inni jooni la majeure partie ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Miñan an de en himo iwri janngugol Saudi ɗe balɗen feƴƴude ɗo. O gayni janngugol mo arti kadi, miñiraaɓe an ɗiɗo kay yehi kay janngugol ton kay ɓe arti kay ɓe ton dans 4 ans, 5 ans. Donc mi natama fii ɗum ɗon o. Sina hara ko sincuɓe ɓe, sincuɓe ɓen wiyata ɗum ɗon. Mi yedda dey nden ñande. Hiɗa waawi naatde ka suudu ka ma, an tun e Alla ma, e miijo ma ngon. Ƴefta deftere nden ko futuro yoni. Haa weeta, jannga, juula jannga. Alla no windanama baraaji. Parce que na nden ñande tun. Ɗum ɗo si ɗa waɗde ñande o ñande. Koko duwa o ɗa waɗde. Sa accaari, sa acci kay ko duwa ɗa on ɗa waɗde kadi. Normalement, hay si tawi wona on jour ɗon. Mais habbagol haa ñande Nelaaɗo, ñande ɓe jibina, inna ɗum ɗon ko fête maɓɓe on non. Ɗum ɗon haɗa a tooñi. Min on ɗo mi bokka, mi bokkinta kay famille an kadi. Voilà, ko ɗum non waɗi si mi inni woɓɓe ɓen, parce que ɗa anndi ɗo, e woolay won fii no jamaa on faamira. Parce que woɓɓe no woni d'accord e mo, woɓɓe no wona d'accord e mo. Anndi si wiyaama yo ɓe janngu deftere Hisnul Muslim o, ɓe faamay ko honɗum Nelaaɗo maaki e mum. Si ɓe maakuno ɗum ɗon ton waɗeteno, deftere nde mi wonma haalandema Hisnul Muslim o, si a janngi nde, si a janngi nde, ɗon sina mi faayu, kala ko faalɗaa ka aduna ɗo, ko humpitotoɗaa, hino e mayre. Si a janngi, a firi, a anndi ko woni ton kon. A utilisé ko woni ton kon. Parce que de un kadi mi adda ɗo exemple wonde wootere. A yiyay ɓe waɗooɓe niqab, ɓe hoccoo tun, ɓe hoccoo tun, ɓe yafana parole o, ɓe waɗa niqab, ara ɓe janngaali, ɓe anndaa ko woni nder ton kon. Voilà, a yii ɗum ɗon fof kadi. Si a janngi on ɗon mo mi wonma Hisnul Muslim on, a janngi mo, a firi mo. Ɗon a décidanay hoore ma ko Alla yamiri kon e ko duwa waɗude kon. Ko anndi si waɗay, si a waɗata. Ka. Parce que no woodi sartiji bus ɗi anndanɗaa hoore ma. Si a anndaa, ta naatu. Ta jokku kay ɓay a yii goɗɗo no waɗa, jokka ɗum ɗon kay na waɗay. Ara a naati e erreur. Lanndo mawɓe ma ɓen, lanndoɗaa famille ma on. Ko honno cosaan ma on wi'i. Ko aada, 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 aada e aadaaji, ko ɗum hannde créa. Innugol min famille an on ko ɗum ɗo, famille an ko ɗum ɗo, min famille an ko ɗum ɗo. Mo bee si no mari mbuuɗi, hollira. À travers réseaux sociaux on, mo bee partage ka réseaux sociaux inna a, famille an on min ko ɗum ɗo créé, ɓe créé ɗum ɗo depuis 1900. Hara annda fus honno woniri. Te ɗum ɗo ngo ko majjere min mi wiyata piiji, certains piiji goɗɗi goo. Ko a tawa kon, ko l'islam wiyaari kon, ta naatu e mum. Ko l'islam yamirma kon, jokku ɗum ɗon, waɗa ɗum ɗon. C'est ça le plus important. Mais ko hikkiti ɗon kon, fii mawluud on. Parce que hay ɗo a yii, par exemple, déjà ɓee ɗo ɓe waɗay ɗum ɓuri quand même. Ɗo on, no ɓee ɗo on, sa wii a bokkinay ɓe e ɗum ɗon, a sennday ɓe e ɗum ɗon, haray ɗon on ko ya wayno hoore ma. Parce que sa naati e criqueteji goɗɗi goo, piiji goɗɗi goo, ko ɓe jokki kon, on haɓiday. De en hiɗa yiide ka réseaux sociaux ji, woɗa yiide kay image goɗɗi goo ko ɓe wowlata. Darooɓe inna kamɓe, ko hikkiiɗo maɓɓe yeeso on, seriñjo maɓɓe on, juulaniino ɓe, hooraniino ɓe. On ɗon o naaday ɓe aljanna. Woɓɓe maɓɓe kadi. Woɓɓe maɓɓe. A faami? Hay woɓɓe goɗɗo nde balɗe no waɗi ko avant de yaheede ka Maggal Tuuba. Avant de ɗum ɗon, wo goɗɗo yaltini vidéo makko. On vidéo makko ɗon, o addani ɓe exemple ji. O wowli, o wowli, o firti kadi ko yimɓe ɓen jokki ɗo kon e créegol ɗum ɗon. Ɓen yimɓe ɓe naati e majjere. Jooni à travers ɗum ɗon, ko yimɓe ɓe wattan yila. Enen iwooɓe ara hooɗa nokku goo ɓen, sen jokki aada maɓɓe on, ko jokkuɗen ɗo ko sen hooti kamen ko ɗum créoyten kadi. Parce que sa ndaari cosaan mon ɗo kamen on, Si a ndaari an tigi ko jokkunoɗaa ka mon aranun kon, e hannde ɗo ko jokkuɗaa kon, a taway no serti ka. A sanji? Seeɗa tun. Min kay mi sanji. Ko mi wayno ka men, hoore an nde mi accitaano ndu njubuuru an ɗo ka hoore. Ka. Mi ari mi jokki système goo. Sa wowlay huunde a fuɗɗorto hoore ma taw. Sa aydi lan e famille an on, walla yimɓe amen ɓe diɓɓe, min bokka. Ɓe fof min mi haalaniima, mi addaniima exemple. Ko waɓɓe niqab e ustaas ɓe, kala ko anndanɗaa hoore ma l'islam on, ko ɗum ɗon ɓe jokki. Min fof kay ko ɗum ɗon min jokki kadi. Na fii tun, exemple, fenɗo ko tampay kuyaagal, kono goɗɗo anndaa on to ñande mo maayata. On sait jamais dans la vie. Ko noon min nata fii affaire mawludu on. Ɗum ɗon ko yimɓe créé ɗum ɗon au dernier moment ɗo. Ɓe yaaji, ɓe ɓurti kay jokkugol, ɓe naatugol ko duwa ka naatude. Parce que mi sikka Nelaaɗo on innuno, si mi maayi ɗum ɗo anniversaire an on ko ɗum ɗo. Ka, ko juule lan, ɗo ɗum ɗo ɗofto ɗon tagu ɗon. Ko ɗum ɗon sina mi faawi, ko ɗum ɗon ɓe accuno kadi piiji détail hedditiiɗi goo eno ton. Eno goɗɗo rewirta ɗum ɗo. Parce que sa ndaari noon, ndaar wano, sa ndaari film no ɗo ko Isa, non, non, na Isa, ko waɗo ɓaleejo on ko daroto ka suudu Kaaba o noddina. Bilal. Bilal. A ndaari sanamuuji wonnooɗi nder ton ɗin fof, ɓe yaltinno ga. Hein? Sa ndaar tun exemple ɗon, e ndaara on tumanti kadi tawi on film ɗon, ɓay ko film joua ɗum ka. Ɓe inni ko ɓe filliti ɗum no ko waɗno ko feƴƴi. Jooni sa addi on exemple ɗo. Est-ce que au moment no passé ari Nelaaɗo on tumanti ɓe inni no ɗon kay tuggoodu ndu? Non, anndi ɓe représente tun image. Ko ɗum wasi min ɗuma, ko fillitaaɗo ɗum ɗon, ko joua ɗum, ko fillita ɗum. Est-ce que e nder hoore ko ɓe joui on film ɗon? Est-ce que ɓe innuno Nelaaɗo ma, Nelaaɗo on ɗon? Ko ɓe yahayno ka ndiyan ɗan, ka buruure, ɓe yaha ɓe tawa ka ɗum ɗo, ka honno de, ka désert, ɓe yehi ɓe tawoyi ɗon no waɗi ɓunndu ndiyan. Ɓe jooɗi ɗon haa ɓeyɗa bandi ɓen arani ɓe. Ɓe inni, est-ce que ɓe inno ɗon? Parce que hari Nelaaɗo no waajaade ɓe ɗon. Ɓe yehi haa ko ɓe moƴƴinoyi première hoɗo ko ɓe hoɗno to ka buruure. Ɓe sincoyi ton ka tugiije ɗen. Ɓe sincoyi ton hoɗo. Ko oya Bilal yahayno noddina. Est-ce que nde yewtere nde ɓe waɗno ɗon? Est-ce que o inni si mi maayi, ɗum ɗo ani ɓe on ɗum ɓe inni ko si mi maayi, anniversaire an on ko on fetu? Ko waɗu ɗum ɗon? Ɓe wowlano ka, ɗum ɗon ko film waɗaɗo. Donc, ko min nata yimɓe ɓen yo wattan tu yila, ndarta ko windi ka defte kon, hara ɓe ɗumannaaki. Hara buy naataari e erreurji goɗɗi gono ton. So tawi noon mi wowli tawa hara na noon kay. Non, non, non. Mo bee koye avis mum on ka, min alaa e avis am ɗum ɗon. Min sago an hara min nde ñande, ñande o ñande ko mi ƴettu deftere nde mi juula. Voilà. Ɗum noon ko l'islam. Jooni noon, par exemple, kadi e nder ɗum ɗon, hara ko wano yimɓe homɓe haani e waɗugol mawludu, ko homɓe kadi woni haana waɗugol mawludu? Par exemple, si tawi woni hara no woodi catégorie e nder musulman ɓe, ou bien ko musulman ɓe ɓen fof haray? Ɗum noon kala ko wiiɗo ashhadu an la ilaha illallah, o duwa ka waɗde ɗum ɗon, mi sikkaano duwa waɗde. Ka? Parce que ɗum noon ko innugol ko anniversaire. Wonna ko a nana ko min wa kala ko a tawɗo ka ɓiɗɗo julɗo. Ga? Non, anndi c'est Annda wawi fetude anniversaire ma. Parce que no woodi woɓɓe goo kadi hara ɓe annda. Acci mi jaɓan ma exemple ɗum ɗo. An ñande anniversaire ma o, ñande hitaande ma nden timmiti, a waɗay fete? Non, min kan de, mi woowaa waɗugol fete. Ii, jooni noon a waɗaali fete. Jooni noon ko honɗum waɗanta goɗɗo fete mo yamiraama kadi? Ii? Yaha defa ñaamugol, ɗumanoɗa. Ko fii honɗum waɗanɗa o? Ii? Bien sûr, sa invite yimɓe, huunde wootere exemple no woodi. Invita yimɓe. Defanaaɓe ɓe ñaama. Ƴetta defte ɗen, jonnaa ɓe jannga hunjo. Ɗum noon, lan dakori ɗum ɗon. Ko fii Allah waɗirɗa noon ɗum ɗon kadi. E fii Nelaaɗo on kadi. Mais innugol hannde ko ɗum ɗo, a ndaara préparation ji, woɓɓe fuɗɗoto duggugol. Wano haalirɗa noon naane, e wano sonnaaɓe goo no woodi, wano ɗum no hewtiri ni, ɓe daranto moodiɓɓe maɓɓe ɓe, ɓe na forcé ko ma ɓe ba fuɗɗori conci, wawa si ko ɗeya juldeeje luttuɗe quoi. Ɓe ño'anay. Conci. Ɓe ño'anay. Ko ɗum manne. Ɓe ño'anay, surtout ma ɓee ɗo. Ɓe ño'anay. Ɓe defanay. Woɓɓe ko so yeeso wooda ɓe gertooɗe 10. Woɓɓe ko baali hirsata, woɓɓe ko na'i hirsata. Ɗo, parce que mi nani ɗo nokkeeli bus, jumaaji ko nokkeeli bus ɗo, ɓe hirsi nayi. Donc haa ɗon ara, wo tawa ko hawre sakkitorta. Ɓe hirsay, vrai, ɓe hirsay nayi. Marché ɗen kadi, marché ndaaru piiji ɗin fof kay ɓeydi. Hannde no mi yehi marché, ɓe illan kilo pomme de terre ko 1000 francs. Te hari kilo pomme de terre ko 600. Jooni fof ɓeydi, pomme de terre ɓeydi. Alaa ko ɓeydaari. Jooni no ko a yehi market. Non, anndi tun. Non, a faamaari, anndi huunde, si a woni an tun, il faut ndaara no toppita reedu ma ndu muman ngu hara na haɓɓito ka restaurant ji, ka restaurant ji tout le temps. Mais quand même, sa yehi a tawoyi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tawɗa, anndi no metti sifaade ka. E innay tun ɗo ga hino yombi wongol. Kono ko ɗo ɓuri sattugo wongol quand même. Quand même piiji ɗi fof no yombi hakkunde e Allah ne ɓar ko mi wi ton. Ko Allah non mo ne wolande. Parce que 5000 francs CFA e 5000 francs Guinée, a ñaamay gerto Guinée e on 5000 ma ɗon. Ɗo noon jooni 5000 francs plat gerto 5000, ko 6000 jooni fuɗɗi feccere gertogal. A faami? Quand même 5000 francs, a calcule ko jeluɗo. Ko 200 walla 300 ka, walla ɗum ɗo, walla 400. Ko hakkunde ɗon. Mais quand même, wattana yila quand même, ndaaren no yiltitoroɗen quand même. Ndaaren no yaawi waɗen invertir quand même, no udditiren projet ji quand même, gollen quand même. Mais ɗum ɗon fof noon, ko si président no woodi, hara ko président wakkilaniiɗo jeunesse on. Hara na fii warugol yimɓe ɓen, na fii daranagol yimɓe, parce que sa ndaari hannde, ko woni e feƴƴude ka réseaux sociaux kon, no gasa woɓɓe goo hollira e pays ji goɗɗi goo, ɓe inna ko Guinée. No waɗa pays ji nokku goo, ɓe nana Guinée hara ko quand même. No waɗa ɗo pays, surtout ma fewndo en ce moment là, yimɓe ɓen yo waɗu très attention ka pays mo wonɗen Sénégal. Agression no ɗuuɗi. Payɓe jooni ɓe agressay ñalorma, ɓe agressay jemma, ko on tigi watta njila. Jooma motoji en, waɗooɓe taxi moto, yeeyooɓe téléphone ji, jogiiɓe anndanɗaa hoore ko manankun. Yo ɓe change plan maɓɓe on, yo plan A si gasi, ko plan B watte. Fii honno taw ƴettu mbuuɗi mon, ko golluɗon toute la journée walla semaine, nanngon ɓiƴugol ka boutique mon. Mi haɗi on ɗum ɗon. Walla ƴettugol huunde yooɓo, anndanɗaa hoore ma no waɗan ma très important. Parce que si a perdiri hannde, ɗo ya heɓitu ko problème. Walla taw accu kadi fayɓe mon ɓen ka place ji mon. Haa leer goɗɗo goo, parce que ndaar ɗo hay miɗo yi vidéo naanen. Wallahi, hara ko paykoy tosokoy. Payko moins de 15 ans, jeune ɓe ɗiɗo njanɗuɓe, njanɗuɓe no ɓe njanɗiri marɓe doole, si daranike paykun, ɓe sotti ka nder, ɓe naati ka magasin, ɓe ƴetti ko nder ton kon, ɓe yalti. E hoore tranquille. Jooni ko yangiɗa waɗ, investuɗa depuis million ji ma. Tawata ko ɗum noon perdinirta ɗum ɗon. A considéra hay ko yangonɗa yanganaade ko. Haray importance mo hay fus ala. Ndaariren ko wonɗe waɗde kon. Créer, ɗaɓɓe. Ndaaren ko doit marsude kon. Waɗa ɗum ɗon. Surtout. En tout cas, hay si ɓe ƴettay ɗo fayɓe yeeyanayɓe ɓe ton, ma gollanayɓe ɓe ton, yo ɓe ɗaɓɓu hara ko njano. Ko ɗum ɗon noon woni, annde a woni problème o. Kono paykoy tosokoy koy. Ko woni problème on, ko haray ko ɓe yoɓata ɓe ko on fanɗi. Paykun tosokun noon no jaɓa, parce que awale ko sonja, parce que ɗa waawi perdude ɓuri ko yoɓatamo kon. Ko ɗum ɗon noon, ko il faut ɓe ndaarita hoore maɓɓe, ndaariten hoore men, ndaaren ko duwoni e waɗde kon, changen. Sa yii hannde problème ji no waɗa, yalta fus, parce que en daranaaki. Sa ndaari hannde pullo enen, en daranaaki. Mo hombo, na hombo wonannoɗen ɗeya balɗen feƴƴuɗe? Ko Cellou Dalein, kam miɗa, ko Cellou Dalein. Ga. Na o yaltino kamen, no yaltirɗen kamen. Ñando ɗen iwtiri ɓaawo makko. Eyna o laamoto, o laamoto. Si o laamoto alaa kamen, honno o laamorto? En fof kay jokkay mo yalti. So arti en kay arti ka. Mais quand même huunde no doit changude. Yaltuɓe ɓen, yaltuɓe ɗaɓɓere ɓen no doit waɗde très attention. Yimɓe ɓen fof waɗa très attention. Surtout mo be considéra mo mum walla mo mum. Illa sina ɗum ko tampere wonanta en. Ñande o ñande ko tampere, ñande o ñande histoire. Même la semaine dernière, je devais faire l'émission avec l'un de ses représentants qui est en France, mais c'est lui-même qui a reporté l'émission parce que o arno e retard, o hewtaali law ka makko. Non, ko ɗum wasi mi haalan ma nane. Waɗi. Émission on n'a pas eu lieu. Mi sulanimo, ay, mi haalnimo goɗɗum nanen. Plupart man, parce que ko ɓe déplace to ɓe yaha golle ton, ko métro ɓe ƴettata. Ɓe iway ɗo ɓe yaha ha Tamba, ka frontière Guinée Sénégal, ka capitale ko wona ɗo pompier, si wiyama pompier, naɓama ka frontière. Ko toon ɓe yahata ɓe golloya, ɓe arta ka maɓɓe. Mais ko métro noon ɓe yahata, métro no yaawi. Mais selon ko mi haalan ma kon, si état on wakkilike, ɓe yehi ɓe wona wonɓe Europe ɓen fof, heɓi hakkil no jooni no piihoy koye aawirte, heɓi hakkil no moƴƴinirte, pourquoi pas ɓe artata quand même ɓe waɗa investir, ɓe walla jeunesse on, ɓe walla, ɓe ɓurta encadrude fayɓe ɓen. Ɓe artay. Hein? État on kay noon min ko état on, ndaareten état on ko honno puusirten ɓe haa ɓe ɓurtan e wallude. Parce que il faut ɓe walla jeunesse on. Walla ndaari hannde Guinée, e nder 100 personnes walla 1000 personnes gollaynooɓe e médiaji ɗi, hannde hay gooto alaa e gollude. Parce que ɗi fof ɗi fermaama. Fii honɗum? Yeeyugol doole ko alaa. Te ɓee no wakkili yaltini mbuuɗi mum, udditani hoore mum télé. Tawata ko an ko ya fermu, parce que ɓay goonga no wowla. Ka. Ça quand même, de. Ko ɓay goonga no wowla si ɓe fermi ɗin médiaji. Ɓe hollirde ko ɓe eeɗa alaa e waɗde. Si ɓe inni, sa ndaari wano RTG. Ko contraire ɓe woni hollirde. Ka. Mais sa ndaari télé hejjitiiɗi ɗin, to sokoy koye fof. Ko réalité on ɓe watta. Ko nden ko ɓe hollirta ko payle ɗen, ɓe ɗum ɗo payle ɗen, e policier ɓe nanngondirta ɗon. Walla policier ɓen ko yahata agré naatoya haa ka galleeji yimɓe ɓen, e tampina ɓe, jatta ɓe. Sifa o dernier moment tun ko violation ji ko waɗno ton. Ndaari sifa o fellanoowo ɗo te witta. Kanne taxiwal. Yak. Hein? Ton chaque manifestation Ɓe inni ko ɗum ɗo ɓen felli mo. Ko gardi ɓen se felli mo, non, c'est pourquoi? Fii honɗum? Mais ko changement no doit heɓude. Jooma gannde en ɓen, jannguɓe ɓen, yaltuɓe université ɓen. Jannguɓe haa hendi diplôme mum. Anndi ko ɓe yanngi kon, ko ɓe janngi haa ko ɓe yanngi kon. Ko ɓen doit yaade impose o diplôme ji maɓɓe ɗin, valorisa diplôme ji maɓɓe ɗin, yaha ka état. Ɓe golla. Ɓen hannde, sa jonni ɓe hannde projet, ɓe gollay. Parce que ɓe anndi projet on ko fii honɗum, ɓe anndi projet maɓɓe on ko honɗum addata. Hannde ɗo jooni, si ɗa mari société. Jama TV no créé société mum ɗo. Ko o ndaarata na dow fii no arrière, ko fii no avancira. Ga. Si a ari a tawi loi makko on, a jokki loi makko on, a ɓeydotaako. A ɓeydoto. Min mi ari ɗo mi annda fuy à travers média. Mais hannde, alhamdulillah, mi anndi. Ka. Hannde ko mi dartunoo ka yaasi mi sonkana média, walla ko mi wolna média ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɓay hari mi annda. Mais hannde mi ari, mi anndi, ɓe holli lan laawol, mi jokki ngol laawol. Mais important so miɗo yiide mum. Ka. Goɗɗo goo e goɗɗo goo si waɗi ɗum ɗo. Donc ɓe doit udditude médiaji ɗin ka men. Yimɓe bus no faala yaade uddita société ji ka men. Mais à travers état on, ɓe wawata yaade ɓe golla. État on imposé maɓɓe han ɓurti. Parce que si ɓe wadde ko boni, ɓe hollirta ko waɗi boni, boni ko boni ko. Si ɓe waɗi ko moƴƴi, ɓe hollirta. Ka hannde média no woni troisième, ko quatrième ɗum ɗo puissance ka aduna ɗo. Oui, oui. Pourquoi pas? Hannde Jama TV hannde, si déplacé ke ɗo jooni yehi Guinée. So ɗum ɗo société ji e société ji goo kay déplacé ke, hatta ɓe golla. Parce que ɓe mari toon kay, ɓe mari toon woɓɓe no woodi faalaɓe gollude wonɓe toon. Mais ça, il faut vraiment, jooni janngaɓe université fii journaliste on fof jooni, on to ɓe ɗumana toon. Fii affaire journaliste on jooni no doit fermer dawa Guinée. Parce que e ɗum ɗo médiaji ɗin fof fermama. Ko RTG tun ko ƴettata ɓe golle. Non. No hara yaltuɗo université to hannde, yo ar ka RTG ka. Jooni ɓay ɓe créé RTG 2, 3, 4. Jooni ɓe ƴettu ɗon fof, jooni kala ko wat actualité Guinée, yo ɓe ar ɓe hollira ɗon kisa. Parce que ɗi ndaari on espace en. Six Média en. Est-ce que tra e ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo fof fermi? Médiaji ɗi no. Médiaji ɗin alaa wonde fonction. Ko fii honɗum état on jooni? Ko jooni, ko honɗum jooni, ko honɗum ɓe hollirta ɓe? Ko ɓoni e waɗude ko? Fii honɗum? Hay so ɓe waɗi jooni ko moƴƴi, ko honto hollete? Ka RTG. Si RTG noon tawno ko fenaande ɓoni e hollude. Koko feƴƴunoo ɓe ar ɓe hollira, ɓe holla goɗɗum ngol. Parce que sa télé njano, Télé wonduɗo e état on, ko contraire on hollata. Na ɗo ko, no, ko ɗumannaaka. Hannde, hannde enen ɗo. Ko ni waɗɗen. Tout droit. Waɗɗo ko moƴƴi ko enen. Waɗɗo ko boni kay. Ko enen. En hollay mo kay ko enen. Hannde ɗo, hannde si mi aalike, on fewnay lan. Si goɗɗo aalike, en fewnay mo. Hiɗen ɗo e ɗen accompagnude ɗo jeunesse on, bouge fen ɗon, sa ndaar ɗo culture Guinée on. Wonɓe Sénégal ɗo ɓe. Hannde ko kontuɗa o, ko Jama TV ikkinta taw yeeso. Parce que mo wallude jeunesse on, ko nodduɗa o ɓe nototo. Ya, information ji kala kay ko faala kay ɗa heɓa e mum. Donc min ko mi wiyata, président Doumbouya, yo libéru Guinéen jo on, yo libéru en foofen. Honno foofirten? Première chose, enen ka média on taw ɓe doit e artirde taw médiaji ɗin fop. Mo be golla hocca ko munku. Parce que hannde 100 no toon jooni ɓe alaa golle. Père de famille ɓe, mère de famille fop. Jooni famille maɓɓe ko honɗo janngata? Ko honto heɓata? École udditay woni. Wallahi. Ko honno jooni ara, honto fokkituɗen? Mi annda. O yeewa addoy projet jooni. Jooni projet, parce que de projet ji ɗi o addi ɗi. Ko honto ɗi hollirte? Na ka télé? A ka télé. Jooni télé Guinée, RTG alaa kay ndaarede Guinée. Mais réseaux sociaux on si ndaarete. Le ɗi hollirte, ɓay RTG on ko fii gouvernement. Jooni après ɓe waɗan en bilan on, ɓe addan enen hollira. Parce que enen hiɗen ɗo. Ga. Yo président Doumbouya waɗan en compte rendu ko doit waɗeede ko. Jokke. Min ko mi innata toujours. Yo yimɓe ɓen wattan yila ko woni e waɗde kon. Wallahi. Si en wattani yila, surtout ma tertoɗen monodiral ngol, parce que ko monodiral. Yimɓe ɓe wattana yila, ɓe wallindira, ɓe golla, parce que gooto tun kadi ko gollata, yiyotaako. Bien sûr. Voilà. Hannde ɗo jooni ni mi eddama exemple. Si Jama TV yehi ɗo hannde Guinée, créé toon société makko on. O waɗay ɗo emploi de maximum de 100 personnes. Jooni ɓe 100 personnes ɓe fof haray ko ɗon ɓe wuurata. Télé goɗɗo goo kay, goɗɗo goo kadi. Mais so tawi noon président on accitaari ɗum ɗon, ko ko wii kon tun ko ɗum ɗo watta. Te ko wii kon tun ɗum ɗon tun wata martude. En tout cas, ɗo wano média privé ji ɗin buy ko fermi kon sonjay, parce que buy wona e chômage kadi. Na buy wona, iɓe e chômage on ɗo. Walla ka woni jonde ɓe dépense. A jonta ɓe dépense. Donc, o yehi, o heɓoyi goɗɗum ko o arti. Yo nodditu menen jeunesse o, mais amin so mi endike information, si mi yehi mi gollay, mi hootay mi yaha men golla. Parce que ko mbuuɗi moni e yanganaade, mi ɗaɓɓa, mi yanganaaki fii goɗɗum goo. D'après tout, c'est sport mo mi watta on. No woodi jeunesse ɓe bus faalaaɓe waɗde sport. De un, kanko tigi sa ndaari e certain moment, mo yaha wonde ka terrain basket ji, mo yaade ka football, mo yaade ka tennis, mo yaade et cetera, et cetera. Jooni jeunesse mo bee no faalaa avance ude, surtout ma ɗen mari technique, ɗen mari hakkille, ɗen mari kala ko faalɗe waɗde. So en waɗi, en waɗay réussir. Pourquoi pas en waata? O waata wallude yimɓe on, o waɗa yimɓe fof no jogitori ka suudu makko ndu, loi makko on ka suudu makko, no jogitori famille makko on, ɓiɓɓe makko ɓen. O waɗa ɗum ɗon fof. En avancay. En moƴƴinay ka men. Hannde ka men ɓuri rekilude. Kono ka men ɓuri marde hannde recherche karna ɗon. Donc, haray Salimatu, vraiment, affaire ji ɗi no jille affaire. Voilà, jooni haray en aray quatrième point on. Ɗo haray on va adresser un message de félicitations à Monsieur Ibrahima Diallo, aux côtés de la Belgique. E ɗe balɗe ɗo haray il a été élu meilleur espoir de la boxe belge. Ça, c'est en Belgique. Donc, haray noon hiɗen anndi en fof meɗen Ibrahima Diallo, c'est Ibrahima Beya Junior Diallo. Haray c'est un Guinéen. Il est belge d'origine guinéen et ses parents viennent de Mali Yembere. Donc, haray tigi tigi on, toutes nos félicitations à lui. Donc, haray, e haray tigi tigi on, ko honɗum, quelle appréciation ko wawɗa jonnude en tant que sportif? Parce que haray an ko a sportif jo, hiɗa anndi haray ko sattende honɗum woni e fee mum. Donc, haray mo woowi kadi remportugol compétition ji buy. C'est pas la première fois. Donc, même en 2023, il était en Guinée. C'est quelqu'un qui a l'habitude de venir en Guinée. Donc, kadi o participe no e combat goo, c'est lui qui a remporté le combat. Ouais, vraiment, félicitations frérot, du courage. Innugol mo meɗen ɓaawo ma surtout. Hannde ko an, janngo ko goɗɗo goo quand même. Mais si jour on hewti, hollir. Ko wonɗa kecco ɗon, hollir. Meɗen iwtir ɓaawo ma, hiɗen iwtindirani ɓaawo mum. Parce que à travers, t'es un sportif, je suis un sportif. Donc haray ko innugol mo félicitations, chapeau à lui. Ko encouragegol mo surtout kadi, o ɓurta encouragude jeunesse on. Parce que comme tu as dit, boxe, no innuɗa noon, mi addama exemple, no woɗu Tafsir Ba, ko guinéenjo. Il est champion lui aussi. Il est sénégalais ou Jooni ɓeeɗo ɓe ƴettimo. Hannde en fof ko en huunde wootere. C'est un boxeur qui travaille au sein de la fédération sénégalaise ou bien? Non, c'est un athlète. Ok. Donc, minata vraiment, c'est chapeau à lui. Yo ɓurtu wakkilagol, o nodda jeunesse on, ɓe annda ɓen, ɓe faala ɓen. Parce que buy no faala, ɓe alaa moyen. Buy no faala sport. No mari technique, no mari doole. Si a ndaari comme exemple, ka Jeux Olympiques, il y a une certaine fille là, ko inneteeɗo Mariam. Elle joue, mo waɗi quand même, elle a eu des médailles. O représente Guinée, comme c'est une métisse. Donc, hiɗen e anna on fof. Partout ko nodduɗa pullo on, guinéenjo on himo ɗon. Précisément non pullo on. A faami? Donc, o wakkilagol, o kontina. O annda technique ji ɗin, base on ko honto. Technique on ko honto. O jaɓa wolneede, o jaɓa nanondirde e coach makko on. Parce que coach ma on ko wiima wo, o ɗalete, o ɗaynataama. No wayi wa bureau ma, ko wonɗa boobo, nde ɓe jonnama enɗi maɓɓe ɗin, nde on tigi muyna, ko ɗon heɓorta hakkil. Donc, sa écouti coach ma on, ko sownoto ma kon, ko haalanta ma kon technique ma on. O innama waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo. C'est très important. Oui, donc, parce que, attends, parce que selon ses propos ici, moi je pense que, par exemple, il a dit, je suis devenu un autre Ibrahima, mais je vais toujours poursuivre ma progression. C'est-à-dire, andi tout dernièrement, il y a eu une petite confusion là. Il y avait des gens qui avaient commencé de le soutenir en tant que politicien, comme s'il voulait faire la politique. Mais moi, ko mi faami kon ɗo, il ne veut pas faire la politique. Non, bien sûr. Il veut continuer sur sa carrière de boxe. Donc maintenant, hara yimɓe ɓe no waawi waɗde très attention kadi sur ça. Parce que si goɗɗo wowlaali huunde, wata on ƴettu tun koolon e makko. Juste parce que vous avez envie de le soutenir. Oui, c'est bien de soutenir la personne, mais soutenir mo e hoore ko woni e waɗde ko. Hara a désorientaali mo, itta mo e laawol ko woni kon, naɓa mo e laawol ko. Min selon ko mi nata, sportif ko doit wonde ko sportif. Voilà. Politicien ko doit wonde ko politicien. Voilà. Musicien ko doit wonde ko musicien. Voilà. Si waɗowo no sport, o iwi o naatoy politique, kana hara ko carrière makko on, o gayni carrière makko on, sportif o. Non, là, on sait qu'il appartient à une famille politique parce qu'il y a son père qui est là, qui est politicien. Mais il n'est pas obligé aussi de faire la politique s'il ne veut pas. Bien sûr. Donc, yimɓe ɓe no waawi faamude ɗum ɗon. Tant que iwaali ka hunduko makko way vraiment, il est politicien. Si mo faala waɗde politique, lui-même, il va faire une conférence de presse et o prononce sur ça. Mais na yimɓe ɓe yi'umo tun, ɓe faala e soutenugol mo, ɓe ƴetta politique on, ɓe koola e makko. Ɓe accay han ɓe nanira mo kanko, ma ɗum mawɓe makko ɓen kamɓe tigiri ɓe yalta ɓe hollira ɓe non. Donc yimɓe ɓen no duwa waɗde très attention. Voilà. Selon ko min ko ɗum ɗon mi wawata hollude telema on côté ɗon. Donc, il veut progresser sur sa carrière de boxe. Donc, vous allez le soutenir en tant que boxeur. Ouais, selon moi, ko minata mo, Ibrahim, carrière ma on fewndo ko doole ma ɗen heɓi ɗo. Essaye d'atteindre ka Jeux Olympiques walla ka FIFA, anndanɗa ko toon wata heɓude ɗi 9, 10. Si yehi noon a gardi puissance ma en ce moment là, a waawi, a hoolike hoore ma, maintenant tu es devenu quelqu'un d'autre. Carrière, parce que ko haa seeɗa, ko par étape. Voilà. Donc, d'ici quelques années, mo waawi réserve de hoore makko si ka travers ka baay makko faala toon. Mais en ce moment là, yo suive sport makko. Ko ɗum ɗon mi yetta sens e makko à travers ça. Mais politique en ce moment là, surtout ma quand même, wona, o wona A, o wona B. yo jokku sport makko on, o heɓa carrière moƴƴo, o défenda hoore makko, suuka sport makko. Mais ko hikkiti ɗon kon, yo wallin taw o côté. Sina ɗum, so avance tama, parce que a wata yaade ɗuɗi fof. Musicien ji on kay, normalement taw naatu ko o dowa ka ndi. Mais hedditi kon kam, parce que ko ɗum noon o janngani. Parce que sa Hunduko makko ko wowli, mais ko yimɓe ɓen, selon andi ɓe wawaali faamude quoi, voilà. Ko ɗum si on baabe makko jokki wo, sa ndaari exemple, ɓiɗɗo Ablaye Wade on. Non. C'est voilà, nde ɓiɗɗo Ablaye ɓe woni e faamaade. Ouais. Donc, ils ont, c'est soutenir. Donc, ouais, ko noon tun wawata wonde. Ndaar wano o mari Si on ko woni fiable. Parce que ko ɗum ɗo haray ɓuri haanude. Ko ɗum ɗo woni très important o. Mais kam en ɗo ka enen, ɓe ndaaray surtout ma blogueur ɓe ɓen, ɓe addana ɓe parole ko ɓe duwaka ɓe addande. Ɓe yowa ɓe hoore ɗum ɗon fii bonnugol innde goɗɗo. Donc, yimɓe no doit waɗde très attention à travers les blogueurs. Ka jooɗiiɓe ka réseaux sociaux ɗo, woɓɓe no woodi noon moƴƴinayɓe, woɓɓe no woodi bonnayɓe. Mais ko bonnayɓe ɓen ɓuri. Parce que hannde hannde sa yehi yimɓe ɓen kadi no doit mesurde hoore maɓɓe. Sportif ɓe ɓen, ko ɓe doit waɗde kon. Ta waɗu ko a doit aɗa anndanɗa hoore ma, walla ta wowlu ko bonnanta ma. Parce que nde wootere no moƴƴana ma, nde wootere no bonnana ma. Donc, ko il faut waɗa très attention à travers ça. O occupe e sport makko on. So tawi baay makko ne jokki politique on. Lui, il n'a pas parlé de la politique sur les vidéos, mais c'est les gens qui ont mal compris, ils ont pris ça, ils ont collé ça à la politique. Non, c'est pour ko ɗum no wasi min numa. Donc, mo waawi waɗde hay revue de presse, o laɓɓinana yimɓe ɓen document na hannde yimɓe ɓen pusta mo e goɗɗum ngo. Non, mais parce que c'est à travers les paroles. Parce que avec les propos qu'il a dit ici, il veut poursuivre sa progression, c'est-à-dire qu'il veut poursuivre sa carrière de boxe, pas dans la politique. Donc, min kam, moi, je le souhaite avec son carrière de boxe, parce que si a yewti niveau goo, a watti heɓude certains combats qui est au niveau, ti aɗa signude contrat ji goɗɗi goo. Ɗa signude contrat ji goɗɗi goo, ko donc il faut valoriser ton entraînement ma on quoi. Voilà. Ma selon moi, ko ɗum ɗon mi encourage tamo quand même, mi natamo yo jokku politique. En ce moment là, yo valorise sport makko on quand même. Voilà. Awa, haray c'était tout. Donc, haray en gayni émission on, haray mi weltanike on invitation. Voilà. Haray donc, ɗo waawi waynitagol ma, un dernier mot pour la communauté. Ouais, dernier mot an on ko vraiment ko weltanagol ma an Salimatou, la diva. Kadi weltanagol kadi Jama TV on fof weltano PDG o weltano toute la famille. Mi accaali hay gooto. Parce que d'après ça ko famille on, à part ɗum ɗo kay ko famille on. Wonnden fof, wonnden ko hikkotinɗa yeeso, taw hikkinta famille ma on taw yeeso. Konsidiraaɓe ɓe annda ko a woni hombo, ɓe annda ma ko a woni hombo. Ko ɗum tawi ɓe suive information ji ɗin fof lundi au dimanche, parce que hay fus alaa ko tarde toon ka émission ji mon. Woni ka politique, woni ka Qur'an, woni ka sport, woni kala ka journaliste mon o, alaa fus ko accata anndanɗa hoore ma, koko dowa waɗde. Donc haray ko weltanagol on fof vraiment, haray en semaine prochaine, inchallah. Awa. Awa, haray ka côté régie to ko PDG on, haray e weltanike ɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden. Haray mi weltanike mo kala ko woni men ndaarde leydi aduna on. Haray en bimbi si Allah jaɓi.